jam ñalle mon bandiraɓe fulɓe e musidɓe tedduɓe wonɓe aduna. Ɗum ɗo ko jillu DG Abdou Karim Sall, directeur général de l'ARTP, jillu mo waɗno e nder reedu Fouta. Taw ko jillu jokkere enɗam. Jillo noon o fuɗɗiri ko maade jumaji e jamaji. Allah hollimo ɓural e ɓamtare wonde hen ko adi nde hay batte ne kewa. Ngari e wuro woto ne wiye Hulde e nder région de Matam, département mo Kanel, koye commune mo Horkodiéré. Wuro ngo noon walla ko commune mo Semme, eyyi wawi wade fof tan Hulde kam waɗɗani Semme, waɗɗani Horkodiéré, waɗɗani Ƴella Palel Dande Maayo. Min tawi e nder wuro he kayis mawɗo, ngel ɗo burtel ngel jiiɗon ɗo ngel winda ko Allahu ngel winda. Joni noon kanko mawɗo Abdou Karim Sall o tottama burtel ngel. Donc holliri tan kala ko neɗɗo no waɗa no hasi Allah tawta ɗum ɗon. Tawde ummorino ko jokkere enɗam ko jillu ɓamtare, jillu l'islam o wonno ngam maade jumaje e jamaje e wadde boyli e wallude yimɓe no gollori. So Allah hollimo ngel ɗo burtel addi ha yeeso makko firti, ko holliri wonde ko mission makko koko timmi, mission makko timmi. Kadi ɗo laabti andama o gollori ko Allah. So tawi ko jeenare o gollorino tan, Allah no wawno holdemo kayis goɗɗo ko wona Allah. Noon bandiraɓe fulɓe keɓɗo fof no wawi wadde ɗum partage.